alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da bandiraɓe julɓe heɗotoɓe radio tulde dubango yiɓɓe al mustafa sallallahu alaihi wasallam andu dine ma e onon ɗiɗo groupe whatsapp ko adi fof oɗon jarlo oɗon jaafo darsu men weeti hiiri meɗen oɗon padinande inde al mustafa sallallahu alaihi wasallam ha mbiyon sallallahu alaihi wasallam kon moƴƴuɓe kon tedduɓe en kaalino ɗe to balɗe ndeysan mbiɗen aduna fo dilli rum nan ɗon perse nan ɗon habasha nan ɗon jinneji nan ɗon seyɗineji nan ɗon diine arabeɓe diine ismail diine ibrahima dewle mabɓe ceerle mabɓe sangar mabɓe fijirde mabɓe bonande mabɓe nimɓere mabɓe ha al mustafa sallah sallam addi torso addi leeral ngal jol makko yalen gan bandiraɓe julɓe hanke en mbino so allah wurnin ha hande kalden ko abraha al ashram biɗo ne hela galle allah la ilaha illa allah innama ya'muru masajid allahi man amana billahi wal yawmil akhir ƴeeɗon ko furno galle allah mbiyaɗa heɗa ɗum ƴeew ko furno leeral al mustafa mbiyaɗa ñifa ɗum ko furno qur'ana mbiyaɗa haɗa ɗum la ilaha illallah ɗum waɗi allah ɓuuri bonde yimɓe fof ko on palotoɗo diine an waya sudduna an sabila wa yabghuna aywaja eɓe jiiɗi falade lawol allah eɓe jiiɗi kadi yo oña ƴeewto lawol allah jiiɗa yo oña siratal mustaqima allah o ceerno Ousmane al mustafa hade nelde holko kewi bandiraɓe julɓe sen ganda al mustafa en ganda ko kewi hade makko neldede hade makko arde jaaɗen ha ƴetɗen ceernaɓe men pawɗen ɗum e dow al mustafa ponduɗen bo e mustafa ƴewta neɗɗo yaha ha wiyana fonde hoore mum al mustafa sallah sallam hol sababu ceerno Ousmane gadduɗa diina cawdinɗa diine makko allah wima hara arditomo hara sawdomo jo'ila al imam li yutamma bi eliman waɗa ko yo sukke mum so habbiri kabbara so nangue koppi nanga so sujji cujja on won al mustafa sallallahu alaihi wasallam annabaɓe ne julɗe men ɓe gardaki mo Moussa ardaki mo Ibrahima ardaki mo nde darde nde Moussa ɓe mbi jeeyato jaafaɗo ko ardine ko wattino fo al mustafa sallam yo tefa ɗon bandiraɓe sehlaɓe yo allah hokku en rewde caggal makko ceerno Ousmane ko kewi ñande hen holko kewi nde al mustafa neldande holko jinneji kaali holko seyɗineji kaali hol alerte baɗɗo hakkude leydi asman so allah waɗi degré so allah ñaawi ñaawore hatta idha fuzzi'a an qulubi qalu madha qala rabbukum qalu alhaq wal alil kabir malaikaji kula bandiraɓe sehlaɓe en ganda ɓe ganda ko ervi yamira ko katrina yamira ko hendu yamira ko jengol yamira ɓe mbi holko allah haali mbi allah haali gonga malaikaji kula bandiraɓe so allah haali ƴeew enen so allah haali en kulata oɗo qur'ana so jippima hayre wontata ko ndondi bandiraɓe sehilaɓe ko allah wi noon لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون دينا مثال بلد ميجو كويمن إنن كم هلكو هبتين هامبين أن يمكن تغوري الله eɗen ñamtina sunnatal mustafa sallallahu alaihi wasallam malaikaji kula ƴewne la sallallahu ya rasulullah a weltota ko ko beltotomi joom liiral nan jogii liiral mum omon fadi ha wiya yo wutto o wutta yimɓe fo maaya yimɓe ummoto yawma yaqumu nnasu li rabbil alamin bandiraɓe la ilaha illallah muhammadur rasulullah ceerno Ousmane ko jinneji kaali holko jinneji mbi holko jinneji mbi holko seyɗineji mbi holko jinneji mbi nde nela sallallahu alaihi wasallam wiya noon ara hankadi o uuri en mbi ɗo uuri en jettima Abdul Muttalib جتن عبد الله جتن المصطفى بأبي أنت وأمي صلى الله عليه وسلم وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا لا إله إلا الله محمد رسول الله هذا نلاد seyɗani ha jetto dow asaman so ñawore ñara ɓe ƴetta hen konngol ɓe ɓeyde hen temedere fenande nde wiya hankadi ɓadima al mustafa sallallahu alayhi wa sallam personnalité ɗimo nannele asaman waɗi alerte malaikaji dari eɓe goni sentinelle seyɗineji donki hankadi nadde asaman bandiraɓe ɓe donki ngabbude bandiraɓe sehilaɓe soɓe mbi eɓe ketto ko holwiyede hoodere siwtoto duma suppaɓe way kono laañani duppaɓe bandiraɓe mi hulini wallahi alladi la ilaha illa hu ɓe mbi minen de emin keɗotono dow asaman joni kala mbiɗo yetto
ko doccatal fiyata ɗum wonton suma ha hooña bandiraɓe sehilaɓe nden emin jooɗonto emin ketto konngol yi ɗum kam ko kewi ne wawi taw ko bone pewjante yimɓe wonɓe leydi walla Allah yiɗi ƴewde subhanallah wi wa anna la nid asharnu uride ɓe mbiyani ko Allah ne yiɗne bone ɓe ko bone en yiɗana yimɓe leydi walla musi won ko pewjana walla Allah yiɗani peewal la ilaha muhammadu rasulullah wiyama toon surtout safat sen cifta jejjirani simorde ɓe sikko aya ko safat ɗisi jidde aya o so Allah jaɓi ma en ciftor ɗum ko wawi wonde hen fof jindeji natti nande hankadi ko nananno ko ɓe natti wawde heɗade ɓe ngari iblis mbiwa ande min natti wawde hankadi ñukkidade alerte général waɗama leydi ɓe mbi piye leydi asaman ƴewone kam holko kewi ɓe tawi almoustapha sallah sallam ene juula ɗum woni o wi sarafna ilayka nafara min al jinn يستمعون القرآن فلما حضروا قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قوم منذر قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم إي بندرا منني extra ordinaire Qur'an ene jange jippiɗe Moussa o bandiraɓe deftuɗe ko yejjinani no kaldata bandiraɓe sehilaɓe enen noon ƴetɗen deftere Allah beddiɗen caggal men gonɗen e fettade pawdirɗen koyɗe mbiɗen enen kala ko jibina enen ɓuuri waɗi kam haalde kalmi ko bandiraɓe sehilaɓe ɗum waɗi Allah inna zayyana sama adunia aya safato bi zinatin lkawaki wa hifdan min kulli shaytanin marid la yasammauna ila almali l ala wa yuqdafuna min kulli janib duhuran wa lahum adhabun wasib ɓe ndiwa e leydi asaman bandiraɓe sehilaɓe ɓe netti wawde hettade hol sababu saabu almoustapha ari hade qur'an e ko wona qur'ana jillodirde bandiraɓe sehilaɓe ɗum waɗi bilejo ma o wona ceerno liggotoɗo yimɓe o wona ceerno bandiraɓe sehilaɓe o won meeɗa wonde ceerno ko ni gueɗe ɗe mbayi ma en kal ko kewi bandiraɓe sehilaɓe hade nden lamɗo goto yamannajo a meeɗi nande chaque wo satih chaque oɗo ko feccere neɗɗo ko koyngal goto o jogui ko yitere wotere o jogui hunde makko fof gotal bandiraɓe sehil o jogui ko bilejo satih kañum way tan kono hettere tewni ko noon wayi lamɗo goto yi koyɗol o yi ngare ga e onon firtoɓe koyɗe pirtine kam ngol ɗo koyɗol jinmi ko pirt noon kam koyɗol ngol guila mi sowa haala ɗum koyɗol ngol bandiraɓe sehilaɓe ɓe mbi ɗum ɗo min mbawa ɗum wawi ɗum tan ko chaque e satih o yi nodde yeɓe ɓe noddoya oɗo lamɗo yamanaƴoto ko rabi e ben nasr nden ɓe ngari idi arde fof ko satih o yi satih firtanam koyɗolam ngol o yimo aha o wimo jiiɗa ko jeygol ni umme nder maayo ari jeeri ñaami kala ko waɗi hoore kala ko wuuri ñaami ɗum o wi a juumani o wi ko pirtoɗa ngol ɗo koyɗol o wi mbeɗe watanma e hakkunde ɗeɗo kaaje ɗiɗi e kala mbarodi e ngoroni gonde ɗeɗo kaaje ɗiɗi yimɓe habasina éthiopinaɓe maɓe ngar ɗiɗo leydi yaman ma habasinaɓe ngarɗo ɓe kepta leyɗele ɓe kepta rewɓe ɓe kepta worɓe o wi e bamma o watiri e bammum satih o wi ko mbiɗa koni musibi de ko kalɗa koni musibi o wi oɗo jamanu maɓɓe mane wonata noon o wima aha hakkunde ɗo e duuɓi capanɗe jeegom walla capanɗe jeeɗiɗi o wi caggal ɗum holko kewata noon o wi aha lammu maɓɓe maayi sol ɓe jalti ndiɗo leydi ɓe mbare o yoɓi jogo warde ɓe o wi Sayf ben Yazid jogoɗo warde ɓe o yaltinami ndiɗo leydi o wi ɓeeno Sayf ben Yazid so laamima laamu ma duumo o wi ala ma laamu goɗɗo arɗo on ko rajul ɓi Ghalib bin Fehr ben Malik ben Nadar oɗo laamu mum solata ha dargue daro bandiraɓe sehilaɓe o wi holko woni dargue darade o wi wa shafaq wal ghasaq wal falaq iza tasaq o wi ko kala mami ko gonga oɗo so laamu ari solata ha dargue oɗo woni al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam on nani ko sati haali o wi gadde kam chaque cuuɗe mo chaque adda chaque ko feccere neɗɗo o o wimo chaque haalnan koyɗolam o wi koyɗol ma jiiɗa ko ƴulɓe do cotte ene umme ma e ngari jeeri ɓe ñaami kala ko waɗi fittandu o wi ko pirtirɗa ɗum o wi e on ɗon goɗɗo e mbeɗa watira ɗeɗo kaaƴe ɗiɗi Sudan ma are mon ƴe kanko ɓe oga wi ko Habasha oga ko Sudan mbaɓe jippoye leydi mon ɓe bonda leydi ɓe ñaamo hakkude Najran e Yaman bandiraɓe sehilaɓe o chaque e bamma o watiri bammu chaque o ko kalɗa koni muuside o jamanu maɓɓe ma duumo o duumotako maɓe guittoɗo en maɓe poole ɓe giyoɗo en o hol guittoɓe ɓe o Sayf ben Yazid o haali kadi même personne neɗɗo goto jogoɗo ittu laamu o on jogoɗo ittu ɗum bandiraɓe sehilaɓe o on laamu ma duumo o duumotako o caggal hol kewata
o yi rasul ara o yi annabi ara o adda potal o adda ɓural o fonda yimɓe o adda moƴƴere ha yawmuddin o yi holko woni yawmuddin o ñande hakkunde leydi asaman nde nodden noddo yimɓe fof ummo Allah ñaawa hakkunde yimɓe bandiraɓe sehilaɓe on moƴƴino naata aljanna on bonnu naata jeygol o yi wallahi e joom asaman ko kalanmami koko gonga e ɓamtude asaman e bertodede ko kalanmami ko gonga oɗon gandi ko lamɗo waɗi yamennajo o ƴetti bagage makko o yalti leydi ndeysan ko ni kabaru leydi asaman hade almustafa sallam nellere bandiraɓe yummen aicha o wiya rasulallah ɓeɗon wileɓe nan eɓe kaala hen saji hunde wona gonga o wi koɓe kalata ko wona gonga ala gonga ɓe nanata konngol gotol ɓe mbadda hen temedere fenane bandiraɓe sehilaɓe rawahul boukhari o muslim ko ni gueɗe ɗe mbano alerte général hol garanoɗo ceerno ousmane ko almustafa sallah sallam allah wi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين